paalel. Toon to Fuuta Muritani, Nouakchott, haa heɓi Nouadhibou. Demba e Bojel yirwima leydi Europe. Deux fois en Belgique, deux fois en France. Demba e Bojel jouit e public mo El Hadj Baba Baydy Mal, Zénith 2017. Ces deux personnages, Demba e Bojel, miɗo rutto e monsieur Khady Gadio.